يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويلة يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويلة الله تجيتك oburni daha taga kahonoma bodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere fen jeyi ɓataake bindaɗo mawbaaree sappo e jeeɗiɗi yarkoma hitande ujunde nogas e tati ɓatakuji men faati koye tarihaji annabaaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv taweteɓe joklina e windere kala sénégal mauritanie mali gambie guinée diaspora o kala moni popɗo woni en calmini ɗum en juurima ɗum en duwanima ɗum en ñaguima ɗum duwaw an keɗotoɗo yewtere nde kala ɗo gonɗa amin tinma foti min tini min tinani min tinima ɗon ko duwotoɗa ko pop ne yetto mami men horsi faati yo dusugo ɓooy somi fini mi nani sawtawol ma e ɗi duuɓi ɗi joomi rokkuma mbaɗo weyto ɓerdam ne feera ha wayno galas woni hen ni e dusugo ɓooy horsi faati saabu duwoji maɗa korse ma gilli ma an kala e am tañiraguel maɗa an e baɗo no mbaɗani kala bandiraɓe sehilaɓe tinnoɗen e mamiraɓe men mamiraɗo de ko kam woni galle tinnoɗen e mabɓe wonɗo ɓe jettoɗo tinnoɗen e ñamde mabɓe ɓe mbawa ñamde ko ñameten ko ɗiɗo maaroji ƴagguɗi ɓe mbawa ñamde ɗum ɗiɗo kakoli ƴagguɗi ɓe lacceje ɓe ganduɗa modde ko probléme ɓe mbawa tinnoɗen mamiraɓe so nayi wi toppitoɗen ɓe ƴewanen ɓe ñamde hoy funde yaadude e mabɓe koɓe jawata dolde saabu estomac mabɓe natti wade no estomac men ni ñiiƴe mabɓe natti wade no ñiiƴe men ni ɗaɗi mabɓe natti wade no ɗaɗi men ni ɓe natti wade no men ni ɓe jettima won nokku ɓe jogui ko ñamde mabɓe ɓe poti jogade ko jaram mabɓe jomum foti jogade ko loonde mum lamde siwlisde foti ko jogade ñamde mum lamde siwlisde foti ko toppitede foti ko laɓɓinede ha laaɓa foti kadi ko ɓattede foti ko yewtede ɓeɗo nayeɓe wonɓe e galleji ɓe tinnoɗen mabɓe musidɓe tedduɓe tinnoɗen e mamiraɓe tinnoɗen e mabɓe no feewi yo duusoji ɗi ɓooy saabu mawɗo so tawi ene heddi galle ne feewi ne deeƴi galle so woni sukaɓe ɓolɓe tan fewani ɗon noon mbatten erago oɗo henna mawɗo debbo biyeteɗo sohna Meta Sow mo ganduɗa mawɗo jiɗɗo andude enɗam mum to banggue bamum jiɗɗo andude koreji mum to banggue bamum ene waɗa laahgal no feewi iwdi mabɓe ko Mbumba kono bam makko jibina ko Matam bam makko wiyeteno ko Amadou Sow ene joguino banum debbo ne wiye Coumba Sow Amadou Sow e Coumba Sow jinnaɓe mum giwi ko Mbumba gari Matam
Amadou Sow o e Kumba Sow on jibina ko Matam. Amadou Sow o noon iwiɗo Matam ɗo soggi coggal jawdi nawi ɗum Gambi waɗude tefankagal. Yehi toon noon dañi toon cuddiɗo jibini toon ɓiɗɗo biyeteɗo Mariyata Sow, inniri ɗum bani ko debbo walla inniri ɗum yummum. kanko Amadou Sow dañi toon ɓiɗɗo debbo inniri yummakko woni Mariyata Sow mo mbiyata Meta Sow. Yummum Amadou Sow wiyete ko Mariyata Ba. kanko Meta Sow noon wo innira ko mamma ko debbo. Ba makko jogino ko bandiraɗo debbo no wiye Kumba Sow to Matam to. kanko noon koto Gambi to o wonno. toon wo jibina, toon wo mawni. Ba makko no wiyatno sa mawni ma ya Fuuta jiiloyɗa enɗam ma. Baabo no yalteduno ko ɓooyi. joni o mawni o natti ɗanade. to woni kala wo miijoto ko yidde yiide enɗam makko haade makko yaltude aduna. sahani omo wiya ene wawi ni somi maayi min kawroya aljanna. Allahu akbar. ɗum noon o tawete hande o koto Gulumbu. Gulumbu o tawete hande. Gulumbu noon tawete koye Sénégal woɗɗani Tamba o iwi Gambi omo tawe to Gulumbu. ɓiyi ko no wiye Amadou Sam, ɓiyi ko debbo no wiye Nenne Sam. son jiɗi jokkodirde Amadou Sam o noon mbatton ko 77 102 74 63. giɗo Allah jiituɗo ɗam ɗo enɗam jokka enɗam ceerno Khalil Abdullahi Sy. mi salminima, mi juurimama, mi duwanimama. ko duwantuɗami ko kala wi amina ya rabbi. bisimilla maɗa Seydi Sy. calmina bandiraɓe garene jewte men. assalamu aleykum wa rahmatullah. Allah yeɗama gañamo gañeɗa ko ɓurɗo winde. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seydi Saar mi salmitimama, mi weltanimama no feewi. mi ñaganimama Allah moƴƴere, mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo weluya Allah won e ma. en calmini dendagal julɗo ɗo woni, kono en gardini e calminale jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu woodede men e oɗo aduna. en calmini alhamdulillah jinnaɗo men tedduɗo jurum dero Karay Siré jokkowo enɗam, jiɗɗo jaam, yiɗani neɗɗo kala jaam, biyeteɗo Dieynaba Abou Tafsir Mamadou Seydi Sy. yetti Allah no feewi, mi yettanima Allah no feewi Seydi Sy. kono en ñaaguima Allah jinnaɓe men dawliɓe yo Allah moƴƴanɓe toon, yo Allah hebbine mabɓe yurmede mum. en calmini ceerno men, guiɗo men, sehil men, kaldiɗo men, jewtidiɗo meɗen Alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbayi. moƴƴoma Allah moƴƴini Karay Siré, ganɗo gandinowo, dewo Allah, dewnowo Allah. sa ari ɗo galle ɗo hay suka jaraw duuɓi 5 hay salatu ko jama juulata, hay salatu kanko heewi wiide sa rewata Allah en mbawa wurdude. sa ari janngude a rewat Allah, a nawdat hen dewal Allah. Seydi Mbayi yo Allah jonni gurdam. en calmini kawmen taw ko guiɗo men, sehil men ceerno Khalil Mbayi. en ñaaguima Allah yo Allah jonni gurdam, lowoma cellal ko heewi. kono guiƴam ceerno Abdullahi Khalil mi salminima Seydi Mbayi. en calmini musidɗo men ceerno Ahmadou Diago, gorko moƴƴo, gorko tedduɗo, gorko teddinowo, gorko kewɗo muñal. en ñaaguima Allah yo Allah hokkuma sago makko. en calmini jaatigui men Ifra Karfa Sow, coddiɗo makko Hawwa Sow, cuddiɗo makko ɗimmo Fadimata Bakku Gueye, hay sinno tawete koto men. en calminiɓe kamɓe kala. Seyni Karfa Sow e cuddiɗo mum Aïssa Soumaré. ceerno Seyni mi salmini joom galle o ɓeɗo jeeya koto nokku men biyeteɗo Ali Wuuri, kono ɓe tawe ɗon ɗo Elbef. jaatigui moƴƴuɓe tedduɓe, wawɓe teddinde. en calmini Hammadi Idi Gueye, kono en calmini Fadimatou Diop jeeyato Sinthiou Garɓe, kono en tawe ɗon e wuuro he. Zeynaba en ɗiɗo kala calminama. en calmini Evron naɓe, Gaynde Diago, est ce que yo gorko ndaw ko heewi muñal,
ndaw ko deeƴi, ndaw ko yankini, ndaw ko woni gorko ɓuuɓɗo, kono ndaw ko woni gorko moƴƴo Karaysire. Hawa Konté eske o debbo ndaw ko moƴƴi, jogiiɗo mesalal ngal ngannduɗaa ne wuurta gaarawol ngol gasata. Jamma e ñalawma o jogii ko mesalal makko e gaarawol makko omo ñoota omo renndina yimɓe. Ndaw ko faggi, ndaw ko yiɗi moƴƴuɓe, ndaw ko yiɗi moƴƴere, ndaw ko yiɗani yimɓe moƴƴere. Ñaagiima Allah yo Allah hokke sago ma. En calmini Ba Moussa Pam e sohna Aissatou Saar taw ko cuddiɗo makko, taw ɓeeɗo nawtete koto Jafan, kono Hawa en ɓen nawtete koto Doondu. En calmini ceerno Yahya Guissé e cuddiɗo mum ceerno sohna Guedde Guissé, taw ɓe jeeya koto Doondu. Faati Ndiaye, Salamata Ndiaye, Jibinaɗo Diop, en calmini ɓe kala tawete koto Évro, Matam e Boyinaji. En calmini debbo moƴƴo, mawɗo, moƴƴo, dewowo Allah, almuɗo, timmuɗo, biyeteɗo Oumou Touré, jiɗɗo ko ɓooyi. En ñaaguima Allah yo Allah yomo moƴƴere, yo Allah lowo cellal. En calmini bani men debbo, giɗo meɗen, sehil men mo Allah waddi en, mo jiɗɗen saabi Allah, yiɗi en saabi Allah, debbo moƴƴo Karaysire, paggiɗo yimɓe, kañumne jiɗɗo yimɓe, jiɗaɗo yimɓe, biyeteɗo Kajja Mbayi. O nawtete koɗo Kanel, kono tawete koto Sanwa ɗo, taw koye Paris. Musidɗo makko Astou Diaw, en calminimo, kanko e duwuji makko urɗi Seydi Diaw, tawete to Nouakchott, yo Allah yoɓe moƴƴere. Kono Binta Oumar Diop, joom duwuji, kañumne urɗi labaɗi, yo Allah yoɓe moƴƴere denɗam. En calmini jaarigueɓe men to Le Havre, ceerno Ahmadou Sy, moƴƴo Karaysire, jankiniɗo, gando, jooɗiɗo e gandal mum Seydi Sy. Kono en calmini cuddiɗo makko sohna Fadimatu Konnate, Seydi Konnate, ndaw ko teddi, ndaw ko wawi teddinde, ndaw ko muñi, ndaw ko laaɓi yeeso, ndaw ko yiɗi yimɓe, ndaw ko woni jaɓɓotoɗo, ndaw ko woni teddinowo, ndaw ko woni duusowo. Yo Allah junnu gurdam hokkuma sago ma. Nawata tembe koto Horndolde, kono ko ɗoɓe tawete e Le Havre. Musidɗam, giɗam, sehilam, taw kadi ko Allah waddi min baddigal timmugal, joɗgal timmugal ne kay Samba Gange e cuddiɗo makko sohna Khadijatou Dia, taw nawtetemɓe koɗo Boseyaɓe, Samba Gange, Mamadou Abdullahi e Kajja Pende Dawouda Mariam. Yo Allah yoɓon moƴƴere. On calminama, on beltanama no feewi, on ñaganama Allah moƴƴere. Kono en calmini ɗon giɗo ceerno Khalidou e giɗo annabi Yousuf, taw o wiyete ko Sira Gakou. Eskey o debbo o yiɗi, o dari, o holli, kadi o golli. Yo Allah yommo moƴƴere Seydi Gakou. En nawtimo to Boseyaɓe, hen saaha nawtamo to Sinthiou Bamamɓe, fof ne sella. En calmini musidɗo men kadi giɗo men, yiɗɓe en ɓe jiɗɗen saabi Allah, taw nawtetemɓe koto Mauritanie ha to Sinthiane Padalal, kono ɓe tawe ɗo Baya Thiam e sohna Aissatou Ndiaye, taw ko cuddiɗo makko. Yo Allah yoɓon moƴƴere. Soda Konté, mawɗo moƴƴo e joom galle mum, en calminama. Samba Gueye, Manguel Gueye e Rahmatullahi Gueye, ɓeɗo yo Allah yoɓe moƴƴere. Ɓe mbi ceerno Khalidou min kalfinima koye amen, yo Allah jaab kalifandi. Mawɗo debbo moƴƴo Munoy Mbodj, taw ko banum debbo Baba Sildou Mbodj e joom galle mum Baba Dawouda Thiam, en calminiɓe. Zeynab Konté, giɗam, sehilam, kanko e joom galle makko, en mbiɗum Konté, en calminimo. Jinnaɗo men, mawɗo men Selli Ñaan, yo Allah yoɓe moƴƴere. En calmini galle o kala, Samba Thiam, Oumar Ndiaye, Bamum Sileyi, en calmini kamɓe kala. Rahmatullahi Lam, Sanar Guissé, en calminiɓe kamɓe kala. Aissat Abdoulaye, taw ko bandiragalam dewel e joom galle mum ɓinguelam, walla badiragalam foof ne sella, mi salmini onon kala. Sokhna Aissatou Wele to Jowol, kono taweteɗo e Paris, joom galle Mouhammé Sy, en salmini on onon foof. Yo Allah junnu balɗe mon, gam gille mon ɗi jiɗɗomi saabi Allah, minne kay mbeɗe yiɗi on. En calmini Jeefou, en calmini tokare nen Zeynabou Hammé Sy, Mariam Diop, Mamadou Demba to Sehil Babi, taweteɗo hande to Nouakchott, en calminimo. Ko e yiɗɓe men o jeeya,
yo Allah juutnu gurdam. Amara taw ko Camara o yetta o tawete ko foyi Amanje. En calmini ceerno Ndiaye taw ko almami gonɗo ɗon o. Ceerno Mouhamadou Kane to Tarab, ceerno Jabaro en calmini ɓe kala. Ceerno Mamadou yo Allah yob moƴƴere yiɗi en yiɗiren saabi Allah, enen kadi ko noon jiɗirɗen mo. O nawtete ko hato Sadel kono o tawete koɗo Tarab, gorko moƴƴo, gorko ganɗo, gorko ɓuuɓɗo, gorko jiɗɗo moƴƴere, jiɗani neɗɗo kala moƴƴere, gorko caliɗo yaware. En calmini Coumba Habillam tollo Havre ɗo, kono en calmini Ibnu Oumar Pam. En calmini Houley Ndiayi, hen saha mbiya Houley Soumare walla Houley Kajjil, en nawtimo ha to Sadel. Kono en calmini Abdoul Mbodj jeyaɗo to Gouriki, kono taweteɗo hande to Strasbourg, taw nene mum moƴƴo ene hoɗi to wuuro men ɗo ɗo koɗɗen ɗo wiyete Senji de Vos. ɗum noon Seydi Sar, konngol arta e ma ciftinani to jaranoɗen e on saha jokken golle. ceerno Khalid Abdullahi Sy, golle man jooɗi peewi, alhamdulillah, yettude Allah. Bandiraɓe calminɗaɓe ɓe kala ɓe calminama, hettotoɓe kadi calminama, enen kala en calmini dendagal bandiraɓe kala. ɗo kalɗa ceerno men ceerno Mahamoudou Belli Mbaye, wonde neɗɗo so takkimama mo tan a rewat Allah hay sa cukalel tokosel. eɗen ciftorɗo henno boɗejo yaay mum, boɗejo tanum, sira yaay mum, princesse joom galle mum, moƴƴoɗo bam mum, timmuɗo mo ganduɗa mam makko mo wiyatamo boɗejam, gila aɗa famɗi aɗa yaara e duuɓi 3 somi ummima a ummoto, somoɗo juula salatu a ummoto juula salatu. woosiri noon debbo mawni ummoto gila 3 heures jamma walla 4 heures, wona e julde ne wirda, ene juula ene wirda ne ñaago ha juula salatu lelto. nde tawno neɗɗo so wownaka hunde gila mo famɗi, so mawni o mahata ko hen. ɗum tagui noon ene moƴƴi sukaɓeɓe mahe e juulu, cukalel mahete koye juulu. sa yiiɗi suka so mawni juula tan no jiɗirɗa ni, nehmo e juulu gila mo famɗi. sa ummima tan wima ummo juulen, ummo woto yurmo ɗum, ummo juulen. julde nde koye jurum jeeya, ummo juulen salatu, ummo juulen tisubar, ummo juulen, ummo juulen, ummo juulen. sa yiɗi cukalel maho e juulu, ummin ɗum juula. ɓuuri bonde aduna fof ko gonda e julɗo hono ma e galle o juulata. ɗum tagui Abdourahmane Kane heewi wiide kala kada hula, hul julɗo mo juulata walla julɗo mo salligintako, o ko neɗɗo kulɓiniɗo. julɗo mo juulata, biɗo ko julɗo juulata, tene serdani hakkude julɗo e kefer sona o poti juulu. sa woppi tan a wonti kefer. on kefer no mona e galle ma, aɗa ñamminamo, aɗa nehimo, omo daña doole, omo daña foof, omo nayi nder galle ma. ɗum ko hunde hulɓinide. ceerno Khalid no mbiɗa hankkini, ma en garoy e diine o no feewi, taw koye nder jewte. ma en ƴettu lefol spécial ngol 7 minutes e kala ñalawma, taw ko affaire diine o. ceerno Khalid ɗon noon calminten neni men nene Zeynabou Thioubbo ha toon to mairie, debbo moƴƴo, duwatoɗo duwantoɗoma, duwantoɗo ceerno Ousmane Ly, duwatoɗo duwano en enen kala. ƴiƴam makko kala ko jewte ɗe, ƴiƴam makko kala ko jewte ɗe. skey kono kadi jangol gargol to France ngol, mawnam haaji mboɗiɗi gujjanami natal, denɗam mawnam sohna Farmata Amadou mboɗiɗi gujjanami se tan no way sofdini tan gujjanami photo makko tan oɗo saaha jangol ngol ɓe waɗɗum estati. ceerno Khalid Abdullahi Sy, jaranoɗen annabi Yousuf ɗaɓɓi nde moni kala leldoto mo jiidi yumma, beele o daña fandare makko faade Bunyamin. ceerno Khalid bisimilla maɗa. Seydi Sar, mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama kadi no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere. ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jarannoɗen, yo Allah yoɓe moƴƴere. alhamdulillah. annabi Yousuf gaccirnoɗen kono mbiɗa ɗo o ɗaɓɓirino goto kala yo lelado e mo jiidi yumma, taw ko ceekodaɗo mum e daɗɗuɗi gotiri. ɓe mbaɗi noon no ɓe mbanno ñalawma ni, goto fof lelodima e goɗɗo e daɗɗuɗi gotiri ha heddi Bunyamin. kanko annabi Yousuf o ari o ƴetti on Bunyamin, o wi ɓayde oɗo ko goto kañum heddi,
so leludima e hoore mum kañum goto caggal onon goto fof dañimo leludi ɓerde mum ne wawi mettude ene wawi habde ene wawi waldude e bojji saabu miijade ala mo leludi e kadi on kabri wonde mawni ko wuurani on wawi miijade ɗum jaggamo tampinamo e oɗo jammago ɓayde ko noon sifori min mi nanggamo mi yaada e makko mi walda e makko ngam ustade mo ɗen ɗon metta mi yewtide e makko beele o wasa miijade ko heewi woto tampude e nder jammago he o haalani ɓe o wi no mbaɗɗen nanni ko noon tan mbaɗeten onon foof o ñamdi o ala mo ñamdi mi ñamde e makko min gasni o arti e mon joni noon kadi mi yaada e makko mi walda e makko somin pini mi ɗaccamo o arta e moɗon e on saaha jokkon golle mon ɓe jaaɓi yo Bunyamin yaato Yusuf walda e mum kamɓe goto foof waldi emo jiidi yummo e daɗɗudi gotiri Yusuf waali ɓuucade oɗo Bunyamin o waali jaɓɓade Bunyamin hendu ba makko o waali takkude e hoore makko oɗo Bunyamin o woori noon omo jaɓɓo hendu ba makko e Bunyamin taw ko miñi ko mo jiide yummo e baaba ha Allah waɗi weeti nden weeti kanko Yusuf o ummini Bunyamin yo immo heblo weeti ɓe kebli ɓe gasni ɓe to pini ɓuɓtima ɓalli ɓuuɓi kastari ɓattinama e nder sal he ɓe noddama kamɓe pop yoɓe ngar ɓe kasito ɓe jalti ɓe dagani sal o Bunyamin ari kamɓe fof ɓe joddima ɓe cuwa taw ñamde Seydi Saar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ɗum ɗo fof noon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ko Allah tan woni ɗon kadi ko Allah fewjanta Yusuf nden feere kamɓene Allah nanga guite mabɓe nanga noppi mabɓe ɓerɗe mabɓe ɓe mbasa miijade mbiyata ko Yusuf woni ɗon ko Allah waɗirta ni ha hunde ɓuura fewnitade ɗo Yusuf ɗo no Yusuf yiɗiri ni kono ene jangguina en ceerno Khalidou hande hewɓe jiiɗa jinnaɓe men koma maaya tan nde mbaɗeɗa statut moni kala ne woykino taw meeɗa yiddema ɓiye mo meeɗa salmindema ala e ma haaju a wiyta ɗum waɗa woppu woppa daw dawa haɗɗo haɗa ɗo yahata kone weela waɗata kone weela oɗo haysa maayi ala e ma haaju ƴeewa oɗo Yusuf no tarlotto e oɗo miñiraɗo beela heeɓe hendu bammum allahu akbar ya Allah ske allahu akbar one tarlo e miñum ene ɓuuco miñum ene urno miñum beele heɓa hendu bammum an bamma nan ene wuuri so wima daw mbiyami dawani picca jungo pina salminta ɗum hajuma ala e bamma so ɓoyi mbiya ko kangaɗo o hoornde rufi o wallahi kangaɗo bammon o kangaɗo rewɓe galle ne ballita ɓiɓɓe ɓe bammon kanga on gandi ha gama ko ɓooyi ɓe mbattamo kangaɗo joni joni taw ko neɗɗo dokkunoɗo gurdam mum foof moɗon ñammini mon yarni mon yoɓani mon kuura yoɓani mon ndiyam rokki mon safar rokki mon gurdam ha mawnuɗon mbattuɗum ɗum kangaɗo joni joni nana joña allahu akbar ndi jobdi ko bondi ndi joɓeten hande jinnaɓe men ɗin haqqeji hande ifñata men ha dañen bone ɗum eɗen gandi kalten ko ceerno Khalidou nde weeti nde ko yamiri e ko wi mawniraɓe makko kanko annabi Yusufa ceerno Khalidou Seydi Saar mi salmitimama laawol gongol mi weltanimama ay ɗo eɗen calmini ɗo kaw Yahya eɗen ciiftoramo ɗo henna kono en calmini ɗo kadi kaw Seydou to woni to kanko e cuddiɗo makko yo Allah yomo moƴƴere en calmini ceerno Aw o wiyete hande noon ko alhaji ceerno Ahmad Tidiane Aw en ñaaguima Allah yo Allah hokkuma sago makko Seydi Saar weeti kanko Yusuf o yamiri yo ñaɓɓe gadde ɓe ñaama o wi onon bandiraɓe omo haalde e mawniko en kanko Yusuf min mi yi oɗo gorko ko neɗɗo ko gooto
laysa maahu thani o ala ɗimmo. Onon heddiɓe ɓe kala nde peccumi on yon ñamdu walla yon lelodo, goto e mon kala ina joguimo ñamdi, so tawi ko lelde ina joguimo lelodi. Kono oɗo kanko kala nde pecca ɗon kanko o ala mo wondi, wona to ñamde to, wona to lelde to. Joni noon min jinmi so tawi ena wona dokkon kam oɗo mi takkamo e yam, o laato ko e yam tan o wondi e gallam he, fana adummuhu ilayya fa yakunu ma'i fi manzili, taw ko yam tan o wondata koye gallam he woni. O wiɓe noon kamɓe mawniraɓe kanko nabiyullahi Yusuf. Kono noon e on saaha ɓe darodiri ɓe jabakimo ɓe deƴƴi. Nde ɓe deƴƴi tan kanko Yusuf o fuyni kan haala oto ɓe cikkitade mo. Nde o fuyni kan haala o yamiri boyiji makko ɗi sarwoɓe ɓe yoɓe carwu ñamde, yoɓe gaddu kastari. Ɓe gaddi kastari, kanko annabi Yusuf o wi yoɓe mbaɗno yoɓe joƴƴin kastaje ɗe e dow taabe he. O wi kadi ɗiɗo foof yo ñamdu to ko jiidiɓo yummo. Yusuf, est ce que Yusuf alayhi salam sohna Sira Gago heɗo bane gorko, est ce que e hoddiro Allah e bawɗe mum o jippini ɓe. O wi kadi yo ñamde adde, ñamde adda. O wi kala jiiduɓe yummo kadi yo joddo ñaama. ɓe ñamdi. Jiiduɓe yummo fof jooɗodi e nokku goto, kadi Bunyamin heddi alamo jooɗodi alamo ñamdi. Yusuf kadi wi aha joni oɗo kadi yo aro ñamde e yam, ɓayde o ala kadi mo ñamdi, min de hay hunde ko ene yurmini tan, eyyi yo ar ga min ñamda, somin gasni kadi o rutto e moɗon. Ɗum noon Seydi Saar, konngol arti e ma e on saaha jokken golle en jogori jiiɓade. No feewi ene jogori jiiɓade no feewi ceerno Khalid. Ay ko kalɗa to banggue lamɗo o ko ene waɗa saaha foof aɗa jogo invitation gara e nokku jiiya lamɗo o somo haala guite makko ne powoye ma hawɗeɓe horsindema ha sa ummimima ar joɗoɗo, ar joɗɗo kan korsane hefto. En dañino hen ñalawma goto baɗo hono noon ma en garo hen so haaji jomiraɗo. Ceerno Khalid, en ɗam ne weeli, jiidigal ne weeli, so ɓingu baaba so ɓingu yumma foof ne weeli, so welnama tan welat, so mettinama mettat. Kono hande o mo gonɗen ɓingu yumma ɓuuri mettude ni hay ɓingu baaba. Aɗa jiiya jiiduɓe yumma e baaba calmodirtani ha ɓe galda ha joni, taw ko bolle puyɗe rendiniɓe. Ɗen bolle puyɗe nangaɓe hanata ƴiƴa mabɓe gonta harmodirɓe ha laaɓa taw koɓe julɓe. aɓe juula hen koɓe harmodirɓe. Mawniraɗo haaldata e miñum, wonda ko ɗum ni. Miñiraɗo nan nanggui hoore mum haaldata e mawnum. Saaha ko rewɓe ɓe ndewata ɗon, saaha ko kamɓe koye mabɓe ndewata ɗon. ɓen nene goodi, so tawi ɗon goodi ɗon keɗo yewtere tikkite. On tikki duuɓi kewɗi deedi mon mawnani, on ɓuttiɗani, on jooɗani, on dañani kalis tikkite. Min kam so tawi tikkere nafanno banggue rokkude halis walla ɓuttidde walla yodde yiyo, kono hokkatama haydara so wona ɓawlude yeeso e surkude e andude e hoore mum tikkite ko bolle puyɗe haydara nafata. Ceerno Khalidou, nde Yusuf wi Bunyamin yo ar ɓe ndenda kaccitari, ko mawniɓe o wi caggal nduɗo jiɓere jogori jiiɓade ɗon. Ceerno Khalid. Seydi Saar, mi salmitimama laawol gongol, mi weltanimama no feewi e namdal ma bangal fayida. A jarama no feewi. A yiɗo tan e hoddiro Allah e bawɗe mum. Nde Yusuf wi yo Bunyamin ara hasdudo e mum tan, ɗon tan mawɗo mabɓe biyeteɗo Rawbil on ummi. O wi min de mi famani ɗum ɗo, mi meeɗa yiide hono ɗum ɗo ɗum de ne foti ƴeewede, mi famani ɗum ɗo de, mi famani ɗum de. O sikkiti, o haalni heddiɓe, o wi kanko mo sikkiti ɗum ɗo o famani. Aha, foti wonde. Gila o wi yoɓe gaddu miñiraɗo o, gila nden sikki no foti nadde.
ɓe gaddimo kadi gila ɓe gaddimo kamɓe gadi yiide lamɗo o kono meeɗa waddude e maɓɓe ni waɗi kala ko jiiɗa taw a meeɗano yiide ɗum durnu miijo ko heewi eyyi ɓe gari adana ɓe mbaaliɗo makko ɓe goni noon balɗe 3 o teddiniɓe teddungal pop kono o meeɗa wiide yoɓe ɗiɗo foof yo ñamtu o meeɗa wiide ɗiɗo jiiduɓe yummo e baaba foof yo ñamtu o meeɗa kadi ƴettude goto e mabɓe o takki e makko kamɓe fof ɓe goɗɗimo so jeehi gadde miñol o miñiraɗo ari nde miñiraɗo o ari ko kañum ɓuuri ɓe takkade Yusuf ñamdata e makko Yusuf waldata e makko ɗum ɗo o wi kanko o famani kanko oɗo mawniraɗo biyeteɗo rawbil o wi mi famani ɗum mi meeɗa yiide ko wayni ɗum mi natti famde ɗum min o wi noon heddiɓe ɓe nden noon Bunyamin yeehi joɗodima e Yusuf ene hulɓini seede de ɓe gari guila ɓe gari Yusuf e miñiraɗo ceertani Seydi Saar ceerno ene fayini ɓe ganda ko jogori wonde kono ine fayini saabi kamɓe gadi andodirde e lamɗo o kono oɗo cakkitiɗo arde to heeɓi hande e lamɗo o kamɓe ɓe hay goto mabɓe heɓani ɗon ene wonannode wasa wadde fayida kamɓe adinoɓe arde lawol gadigol goto e mabɓe fooɗe waɗe noon ene saɓori ɓuuri saɓorde seeɗa to banggue fayre kono son jeehi gaddane kam o so gaddanimo goho on ɓetataɗo on dañata ko ñamoy ɗon ay so arani ko ñaame dañataki pourquoi ɗon tan ne foti addude sikkeji kewɗi caggal ɗum gila o ari lamɗo o kam sohlani hay batte so wona oɗo sohla makko pop ko guel ɗo cukalel so gaddanimo ɓetata o ari kadi sohla lamɗo o pop ko kanko ceerno ne fayni ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle est ce que ceerno Khalidou ene fayni wonko jiyatane fayni ene moƴƴi ardina hakkille ceerno Khalidou caggal mawniraɗo ko haali ko beele ko mawniraɗo o haali ko haɗi Yusuf joɗodade e miñum Bunyamin walla ala ñande hen ɓe joɗodima to banggue kaccitari ceerno Khalidou Seydi Sarr mi salminima lawol gongol mi weltanimama yo Allah yoɓe moƴƴere Yusuf kay felliti kadi wattidima joddoyade e Bunyamin e lahal mum gotal ngal mawniraɗo haali ɗum ɗo kono haɗani Yusuf joɗodima e Bunyamin ayi Seydi Sarr ɓe garno ko hanki ɓe gottodi e sal goto taw Yusuf e Bunyamin ñamdi jamma ari ɓe kirtodi taw ko Yusuf e Bunyamin ñamdi weeti subaka kastari ari kono hade ɗum jamma ari kanko e Yusuf mbaldi e daɗɗudi gotiri weeti subaka ɓe ɓuɓtim ɓe gari heɓe kasto kadi kanko e Yusuf ɓen jogori hastodade ɗum ɗo ene adda fayre ɓe ganda noon ko jogori kewde kono ɓe joguima kulol sibi koɓe wondanɓe baaba o wonde koɓe artiroɓe mo kono kanko rawbil oɗo ko fuɗɗi yiide ko o wi o huuli sibi soɓe nawtani Bunyamin ko haaju mawɗo woni ɗon haaju mawɗo ɓe gadodiri e baaba o e saaha nde ɓe nawata Yusuf ladde tawa pewji feere mabɓe ɓe gartirani Yusuf feere nde ɓe pewjuno ɓe mbaɗi ɗum waɗi baaba o natti jogade e mabɓe hoolare laawol ɗimmol ngol ɗo ɓe gartiri e baaba ɓe jaada e Bunyamin joni kam wona feere mabɓe bonde kono noon ɓayde baaba o ala e mabɓe hoolare wima ɓe gonda nde ɓe nawata Yusuf ɓe gondani babiraɗo wiyano yoɓe gon hay sino joguino kulol e o wiyano yoɓe gon nde wonde ɓe gardini ko konguɗi kulɓiniɗi sa maayi janggo natti yiyede ɓaada jaɓani min jeeyada Yusuf so enɗama min taaƴi ko an taaƴi o huuli e ɗum ngol konngol Allah o ɗaldiɓe Yusuf ɓe gondano wadde ɓe gartirani laawol ɗimmol ay laawol nde ɓe nawi Yusuf nde soɓe gondino tan ɓe gartiramo ɓe kayitat weddade mo toon walla ɓe kayita nawde mo kisante siɓe cuusa wonde ɓe mbasa wadde so wona taw ɓe donku weddade ɓe Yusuf noon e woyndu wona ronkere ko kamɓe tawi wadde soɓe godanino babiraɗo o mamin gartir mo eɓe mbawi fiide Yusuf ha Muusa ɓe mbaɗa ɗum gueɗe bonɗe kono ɓe gartirat ɗum wondorɗo ɓe mbaɗat ɗum tan
ko ɓe annabaaɓe ɓe gondata ɓe calo wadde noon ɓe gondani ɓe mbaɗi ko ɓe mbi ko ngol ɗo ɓe gondi te ɓe pewjano ko boni ala ɓe gaddirimo ko lamɗo o ɗaɓɓi kono noon kala feere nde ɓe mbaɗi haɓe nawta ɓe mbaɗa ɗum sibi wodore nde wadde kanko ko yiiɗo ko o anda ko jogori kewde kono fodde no lamɗo o foɗirta Yusuf e mum ni ñamden leloɗen mbadden foof o joguimo kulol sibi soɓe nawtanimo koɓe wonnoɓe ko haaju mawɗo woni ɗon ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que ceerno Khalid Abdullahi Sy heccanki jamma on musidɗo goto bonniɗo hirandam no feewi on jindiri ni on jindiri o haalni en ɗo hen haalande mawde kadi haalande junde moftude ko heewi on jamma so muɓi guirtan ko ɗum jiyanmi mi woyi hakkilam ɗe cukki ngam bonde ɓerɗe woni yimɓe saha no suka nangirta e galle to banggue gorgolaɓe soit nenema ko mayɗo walla ko ceeraɗo ala e galle he gorgol ma gonɗo ɗon omo wona gorgol ma to banggue bamma omo wona gorgol ma to banggue joom suudu bamma omo wona gorgol ma to banggue jiiduɗo e bamma omo wona gorgol ma to banggue joom suudu bamma wona gorgol ma banggue joom suudu kawma leptuma lepte kulɓiniɗe lepte bonɗe lepte jaltuɗe aada o nangirma an ka morsoyel tokose o nangiri ɓiɓɓe makko kanŋe ɓen ɓiɓɓe nangaɓe kanŋe ɓe ko ɓen gontata hande yahoɓe beddaji ne duybi no sangara ene cimma huuɗo bonko ko o nangiranoɗo sifon o ko hande rewi ene ñammina ɓe ne safraɓe allahu akbar yaruddu l mar'u bima yatabir ceerno haali noon mbiɗon neɗɗo kala ko golli ɗum artata e mum aduna ko balil tenise sa fiye ɓalal tan arta e ma fulɓe kaali gayni ɓe mbima tongu ko dasi kala ma artir ha e koyɗe jomum sa boni ɓernde ɓi janano Allah bona ɓernde e ma Allah bona ɓernde e ma sa boni ɓernde ɗa fotani bonde ɓernde bonoya e ma saga nde a wawana hoorema hay dara jiiya ɓesguma ne taaya ala ko mbawɗa hen moƴƴan moni kala yid moni kala sa wawa jogade ɓi janano woppu woto leptu woto fi woto tonku woto yaltin nder famille ngaji woto weddoto woto huɗɗum woto dabru ɗum accu deeƴa hande hewɓe mawni ene ñammina dabrannoɓe ɗumen ene ñammina aññoɓe ɗumen o gonga haali nana e galleji ha wayno leydi ndentoɗe ɗe gueɗe ceerno Khalid ɗo kalɗa mawniraɓe Yusuf ɗo jeeyi sababu nanuɗen ɗo kono wata garten nden toɓɓere ɓennen inchallah sahaji goɗɗi ma en garto hen ceerno Khalidou Yusuf nana jooɗodi e miñum Bunyamin ko teski e makko ceerno Khalidou. Seydi Sar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi e namdal ma payodingal alhamdulillah Yusuf jooɗodima kadi e lamɗo e nder ndiɗo kastari taw mawniraɗo wimmi natti famde kono ɓe jooɗodima Yusuf e miñum jooɗodima ɓe puɗɗi ñamde tan Yusuf ene jogui toɓɓere ɓalere e jungo mum ɗo jogui toɓɓere ɓalere ɗo miñiraɗo yi toɓɓere nde to woni jungo heɗo guite mum koɗi e toɓɓere nde ronki yo ittu guite mum e ndeɗo toɓɓere o woni e darde toɓɓere nde kanko miñiraɗo Yusuf woni wiidemo an holko woni indema tigui rigui o jabaki Yusuf kanko oɗo Bunyamin o wi holko woni indema Bunyamin jabakimo o wi holko woni indema Bunyamin jabakimo ha woni laabi tati o memi Bunyamin giddi seeɗa taw neke Bunyamin ko Yusuf haaldata e makko ko pop o tinani o nanani haadimo nande ko enen mbiyata mbaalu toɓɓere ɓalere nene e caggal jungo nano annabi Yusuf caggal newre nde dow o haade ma yettade peɗeli ɗi nene dow ɗon toɓɓere ɓalere o woni e darde toɓɓere nde o wi ndeɗo toɓɓere gonnomi darde Yusuf wi wadde min mi haaldema laabi tati mbeɗa namdoma kono a jabakimi
o wi haɗi mi jabadema taw mboɗo daara toɓɓere nde haqqillam no woni hen o wi ko darata e toɓɓere nde o wi ndeɗo toɓɓere mawnam mayɗo o ina jogui hono mayre koɗo gootum ay to nde woni e maɗo ko ɗon tan nde woni e jungo mawnam o koni ko ɗum nandi o wi noon Yusuf kanko miññiraɗo Yusuf wi aha Allah ne nandina hunde ene nandine mawne ene joguino ɗum o wi aha mawnam o ene joguino hono ndeɗo toɓɓere ɗum nde ne hawni Yusuf wimo joni an holko woni inde ma o wi min mbiyetemi ko Bunyamin o wi ko Bunyamin mbiyetoɗa o wi aha min ko Bunyamin mbiyetemi o wi eskey o wi mbete a dañino resde ha jibinɗa Yusuf wimo noon kanko Bunyamin kanko miñiraɗo o wi aha mi resi ha mi jibini o wi aha o wi no foti ɓesmu joguiɗa no foti sukaɓe joguiɗa o wi joguimi ko sukaɓe 10 worɓe ko ɗum puɗɗimi dañde e gurdamam sukaɓe 10 worɓe e on saaha Yusuf ne jogui sukaɓe 2 tan worɓe eyyi sukaɓe 10 worɓe joguimi e gurdamam Seydi Saar ɗum noon konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que aɗa andi Yusuf heeɓi tardede seeɗa to banggue nde ari Égypte guilay lawol mum ɗo rewi ha kaso ha yalti kamɓe to duuɓi 17 tan a dañaɗa cuddiɗo kadi ko gaynaka tan ko ɗo jooɗa ɗannugal ala haydara ala est ce que la ilaha illallah yide mbaɗi yara ƴiɓi sappo ceerno Khalidou ko ni Yousufa lamɗorimo ko Yusuf ɓeydi hen e ko jaabi Yusuf kanko miñiraɗo Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi e namdema payoɗinde aha ko ni Yusuf namdorimo no mbiyetoɗa mbiyeten ko Bunyamin mbete aɗa ɓesni aɗa resi aɗa ɓesni o wiya ha mbiɗa resi mbiɗa ɓesni o wimo no foti ɓesgu joguiɗa o joguimi ko ɓiɓɓe 10 worɓe ko ɗum woni ko garjoguinami e gurdamam taw Yusuf holko jokki hen mbiɗa Yusuf jokki hen namdal gongal o wi mbete fahal laka min akhin mbete aɗa jogui musidɗo aɗa jogui mo jiɗɗa yummo e baaba taw ko oɗon jiiɗi yummo ɓe jiɗɗa babaɓe kam mi yiɗumen mbete aɗa jogui ɓe jiiduɗa yummo Yusuf wimo ni henne o wi aha kana li akhun kono fahalaka mbiɗa joguino ene wodanno kam mo jiidumi yummo gooto kono o sankima on mayi Yusuf heɓɓiti wimo aɗa joguino mawni kono mayi o wi aha Yusuf heɓɓiti wi Bunyamin mbete aɗa yiiɗi an akuna akhaka badalan min akhikal halik mbete aɗa yiiɗi mi wona musidɗo ma mi wona mo jiiduɗa yummo e baaba mi wona mawne taw noon mbiɗo lomto mawne oya mayɗo mi wona mawne ɓaade a ala mawniraɗo joni mi wonta mawne mi lomto mawne kalkiɗo mayɗo Bunyamin heɓɓiti wi ɗum ɗo kay namdetake ni ɗum ɗo kay diwi namdal hol jogoɗo dañde musidɗo baɗono ma ni an lamɗo ha saloma hay goto dañata aɗa wona mawnum salo an kay kala dañƴo ne yiiɗi gona mawnum an taw ko an mo gandumi o kala dañƴo aɗa wona mawnum ene yiiɗi o wi kono noon ene waɗi caɗele gote tan Yusuf wi holɗen caɗele o wi caɗelam hen tan ko Yaquba jibinanima hay sa woni mawnam ne ɓayde wona babam jibinma ɗum de kadi ko alhaali ete kadi hay sa woni mawnam wona Rahil jibinma Rahil woni nenam min babam ko Yaquba wiyete nenam ko Rahil wiyete sa woni mawnam ne mbeɗa wawi jabde gona mawnam kay kono ma wor ko ngakkirimi hen ma wor ko mankirimi e ko gonɗa mawnam ko sibi ma won mawnam mo babam jibinani ma won mawnam mo nenam jibinani nden noon so miijima ɗum tan ma wor ko ngakki kono kay mi añani gona mawnam
ko ɗum ɗo woni ko bunyamin jaabimo seydi sar ɗum noon konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou Abdullahi Sy e nder nde ɗo haalande eɗen janga hen toɓɓe ɗiɗi gonɗe rendo men. toɓɓere adinde en jangiɗo hen e tarih annabi yaquba sukaɓe makko ɓe jiɗi tan ko yaquba, jiɗi tan ko askitinade e koye mumen, ɓe jiiɗa askitinade hay goto. ɗo kalten yaquba ɗo eɗo haare woni israil ko inde yaquba woni ɗon, kono wona toon paaɗen hande ko rendo men aɗa neɗɗo hersira jinnaɓe mum, walla daña sehilajo, walla daña mawniraɗo goɗɗo, walla daña jinnaɗo goɗɗo ha ɓuran ɗum jinnaɗo mum, walla daña sehilajo ha ɓuran ɗum enɗam mum, walla ɓuran ɗum galle mum ɓe jiidi ɓe, daña sehili ha ɓuran ɗum ɓe jiidi ɓe. ayi konngol mangol o jaabiɗo Yusuf ngol ene tintina neɗɗo wawa dañde goɗɗo caggal galle ha ɓuran ɗum gonɗo e galle o, woni mo jiiɗɗa yumma e baaba, walla mo jiiɗɗa ba, walla mo jiminɗomo o. woto dañ baabiraɗo caggal galle ha ɓuranma bamma, hoto dañ yumiraɗo mo cirlitta ha ɓuranma yumma. ene jangguina men e nder haalande mabɓe nde ceerno. gueɗal gongal ngal toɓɓere wonde mbimi ɗiɗi nde aɗa neɗɗo hande wo ela jinnaɓe makko, wo ela kaw makko, wo ela famille makko gam basal mabɓe, walla gam ñofade, walla gam sifa mabɓe. ha ganduɗa saaha so dañi koɗo tedduɗo o yiɗi ko addoyde yimɓe tedduɓe wonɓe beele ɓen jiiya ɓen. en jii hen ko heewi ceerno Khalidou, en jii hen ko heewi. ɗum noon ko hunde jarde teskede. ceerno Khalidou Abdullahi Sy eskey nabi Allah Yusuf taare dokke Allah bunyamin jaabima Yusuf, ko heeɓi ɗon Yusuf ceerno Khalidou. seydi sar mi salmitimama laawol gongol, mi weltanimama no feewi e namdal ma paayodingal. eskey Yusuf, eskey gurdam Yusuf, eskey annabi Yusuf. yo Allah tas en e barke makko e barkeji dendagal annabaɓe heddiɓe kala. Allah walla julɓe pop o tasa e mabɓe barkeji ɓeɗo jiyaɓe Allah timmuɓe. seydi sar Yusuf namdima bunyamin jaabima ko jaabi ko, mboɗo yiɗi gona mawnam, hay goto dañata aɗa wona mawnum salo, an lamɗo moƴƴo o, an lamɗo karaysire o, an lamɗo gando o, an lamɗo joguiɗo gueɗal tottowo gueɗal o, an lamɗo tedduɗo teddinowo o, an kay kala dañƴo aɗa wona mawnum ina yiɗi tengti e min o. kono noon caɗelam tan koko kalmi ko, sa woni mawnam nde ɓayde tan wona yaquba jibinma ene ngakki, sa woni mawnam ne ɓayde wona rahil jibinma woni nenam ene manki. so ɓeeɗo jibinnoma de ma timmanoɗo am ɗo, ma yoɗanno, ma fewanno, ma yuɓɓanno. kono ɓayde tan ko ɓe jibinani mi aɗa wawi wonde mawnam de, kono de mi dañata hen ko jinmi ko, mi weltota kono feewi. nde o wini tan Yusuf woni e wayde, Yusuf woni e wayde. ɗon e ɗon ɗo Yusuf wayata ɗo ronki muñji kadi ɓernde ɗe heewi. sa wiyam bamma jibinanima, yumma jibinanima hay sinno wona jennor konngol ngol no ardini welani. ɓernde nde heewi o ronki deejje, o ummi o naatoye nder suudu, o waɗi no wanno hanki sen jejjitani. nde ɓe puɗɗino wottade hanki omo namdodira e bunyamin kanko Yusuf, ha o namdi habaru bam makko. nde o haalnimo ko Yusuf immi taw ɓernde heewi woni e wayde, naatoye nder tawno wondi e keñe. mawniraɓe cikkanno ko cekdele, ɓe gari ɓe namdimo, o haalino o haaldini. joni kadi o watti noon kanko Yusuf gam ɓernde nde heewi ko bunyamin haali ko. o ummi o fayi nder, mawniraɓe gari kadi mbi ko ɗum woni kadi ko wayata kadi. mawniraɓe mbimo noon, o wi ala mi andani. eyyi no wanno hankini ko noon tan waɗi hay hunde kewani. Yusuf naatoyi nder, bunyamin nen heddude mawnu men bowal nder sal, ko ɗon konngol ngo arte ma seydi sar.
jokken golle inchallahu taala. ceerno Khalidou ɗo konngol ngol artiyam ɗo mbiɗa salmina ɗo henno kayiraɓe pop no poruno kaw Yahya kono kadi koye dow inde mawɗo galle o woni kaw Ahmadou Bayal Ba kono noon kadi kaw Sadou Ba kaw Yahya Ba kaw Ousmane Ba kaw Ɗahirou Ba kaw Ahmadou Gueladio Ba e kaw Madani Ba e dendagal kayiraɓe pop calminama ɗo toon to Wudduru legal jimmiyaɓe rimɓe laaɓɓe laaɓtuɓe tabitɓe yiɗɓe jaam yiɗɓe diine kono kadi yiɗɓe ma ceerno Khalidou no feewi ha woni gonga ɓeɗo kayiraɓe ko laaɓtuɓe kono kadi jimmiyaɓe tugganma Wudduru fayanma Kundel fayanma Nima fayanma Tohmaji fayanma Tiggere ko laaɓtuɓe no feewi ko yimɓeɓe kewani caɗele kono kadi ko nottotoɓe yiɗɓe diina l'islam so tawi diina noddama tan koɓe aroɓe ɓe jeccitta ko ni ceerno Khalidou ɓen yumiraɓe kadi nene Coumba Abdoul Ba e mawɗo mabɓe nene Amina jaltuɗo aduna welede Allah e mum nene Khadija nene Zeynabou hayti nene Tokosil nene Mariam mo rokkata nayo nene Zeynabou dokkowo nayyi rokki nayyi ha heewi on ko dokkowo nene Mariam no ala hay goriyal kono ka moƴƴo sanne ha toon to boyinaji calmini kaw Amadou no feewi en calmini dendagal bandiraɓe pop en juurima ɗumen ceerno Khalid Abdoullahi Sy Yousuf fayi nder suudu ngam ronkude marde gonɗi mum fodde sifa ko miñiraɗo jaabi ɓernde ƴoogi hecciɗi kanko e galle makko ɓen toon holno ɓe toon caggal gonɗi ɗi siltude holko waɗi kanko annabi Yousufa ceerno Khalidou. Seydi Saar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi e namde ma payodinde baɗɗe fayida yo Allah yoɓe moƴƴere a jarama de. Nabiyullahi Yusuf ummima fayi nder suudu o acci Bunyamin nder sal taw sal on ɗon ko e makko suudu ndu yalti ndu so annabi Yusuf naati ndu annabi Yusuf fayi nder woyi ha juuti cuddiɗo makko ne tawa ɓikkon makko ne tawa cuddiɗo woni wayde ɓikkon kon gone wayde ɓe mballimo wayde ɓeeto nen nder sal annabi Yusuf nene nder ina waya e ngol ɗo konngol ngol Bunyamin haali o woyi noon ha ɓernde makko sukkiti taw omo wondi e ɗin bojji cuddiɗo makko omo wondi e ɗin bojji sukaɓe makko ɗiɗo worɓe eɓe goya oya ɓiɗɗo yeehi fayi to debbo to ɓaggi e mum wone wayde oga ɓiɗɗo fayi to baba ga to Yusuf woni wayde Yusuf gayni wayde neli ɓinguel mum wi yah ay mon joddino mbaɗa ñamda o ya wiyanam yo argay o yeehi kanko ɓiɗɗo o ɓi annabi Yusuf o yalti e ndun suudu o naati e on ɗon sal o dari sara Bunyamin ɗo nde wonno ko on joddino e bamma ko ne ñamda e mum o daari ɗum o wi abi uridu ka fil hal babam ne yiɗi gara toon joni mo sohluma arnore babam ne sohluma o ari o naati e ndun suudu kanko Bunyamin hade makko naaferi mawniraɓe mbadde makko ada ko woni o yimmi anda ko woni gartire hakkillaji mon ɗi onon kam ko woni onon kam ko ɗum woni namde mon ɗen keewi de enen ko galle lamɗo gonɗen lamɗo noddi kam wino sohlimi mi anda ko wiyatami on gaccat mi yaha ha nder somi yalti mi habron ko lamɗo haali kono onon kala ko dilli tan onon foof on ƴenƴima on kuuli onon kam mata on joguitaki jaam ko ɗum woni kanko Bunyamin o woni e wiide noon mawniraɓe saabi Yusuf noddimo ɗo Yusuf noddimo ɗo Yusuf nene nder suudu kanko mo nder sal o ummi omo yaha tan mawniraɓe gummi e jonɗum men dogi saabi eɓe gandi Yusuf nene nder suudu o ummima kankone o rangani damal suudu tan ɓe dogi ɓe paddimo haade makko yettade ngal damal ɓe mbi holko woni ko kewi o wi ɓe gartire hakkillaji mon ɗi ko lamɗo o noddimi mi anda ko wiyatami
gartira hakkillaji mon ɗi somi yeehi mi andi ko wiyetemi somi yalti mi ara mi haalno on ko noon kay watti kono onon so tawi woodi kewi tan onon fof on ƴemƴoto lonkonandirde ko mbatton wona noon waɗete ɗum noon Seydi Saar mboɗa andi yewtere men ko hande ko ɗo haɗata so Allah jaaɓi noon nde Yusuf naati nde Yusuf nañiraɗo o ari o naati toon holko ɓe kaldi holko Yusuf wimo e hal kanko ko jaabi Yusuf e holko ɓe mbaddi e feeñande jogorde feeñde hakkude mabɓe holno feeñiri ɗum ko ñalawma janggo so hawri e welede Allah yo Allah hokku en hawrude hen Seydi Saar mi duwonimama ko gonuma mi duwonade mi eerima dendagal fulɓe dendagal pulagu yo mbattu hakkille e ceerno Abdullahi Saar mbatte e oɗo gorko hakkille mbatte e o hakkille garɗo ɓeydude mo arani ustude garɗo wallude mo arani tampinde garɗo ittude dongal mo arani ɓeydude dongal musgal garɗo famminde mo arani ɓeydude ko jiiɓi garɗo andinde mo arani ɓeydude majjere garɗo ɓeydude dañal mo arani ɓeydude basal garɗo foftinde mo arani tampinde ɗum woni Saar Abdullahi Saar mbatte e o gorko hakkille nangue ha tiiɗa kiibilo ɗe mofte nafe jiiɗe balle kala hen ko mbaɗɗon ko koye mon mbaɗan ɗon so Allah ne jaaɓi eɗen guureɗen celli ko kalten ɗo ko foof ma yiyoye inchallahu taala as-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabuna de ay idiɓe ngari gila lawɓe ɓen ɓurata ɓattade de ceerɗo nafɓe gila lawɓe yiiɓe gandi ko gonga dari nafi mofti jiiɗi kolli yidde woni gonga e mumen ko wawi aroyde fof kamɓe gunata ɓurɓe ɓattade hunde nde kamɓe ɓurata jeyde ɗum noon tinnoɗe mbadde ida e yidde e yidkinade mbadde ida e nafde mbadde ida e wiide ko min jeeyi yo Allah won ballo mbadde ida e ngal ɗo dañal o gorko ko dañal o gorko ko daɗal o gorko ko dañje gandal alhamdulillah en ñaguima Allah noon yo Allah hokken yeɗede won peeñowo o feeñani ko aduna kala kono ɗo feeñiɗo yo ɓen jaggu ayi nelaɗo sallallah alih w sallam ndi feeñi Makka koye mabɓe o jeeya ɓe duñimo ɓe cali ko makko ɓe calimo ɓe cali ko addi ɓe cali ko woni o yeehi ay woɗɓe naftorimo nde ɓe jaɓoyi yoga e mabɓe ɓe jiiɗi artoyde e makko ɓe dañani ni wawde dañde hen gueɗal mabɓe taw o yeehi haaju makko ko mission o adduno oɗo Saar Abdullahi Saar ni ko mission o addi bandira makko en mbasima ɗumen yo kiibilo yo teddin yo jiit yo naf kono dendagal pullo yo naf yo yit yo jaggu ha tiiɗa ganda ko nafoore ma ɓolere jagguɗa ɗum ma ar ñalawma mbiya somi andini mi jagga ko ɓuuri ko jaggumi ko an keeɗiɗo mboɗo haalde ma ko jiɗɗa fof gona no jiɗɗa fof mbaya welma mettuma a naftortomo on zamanu ko garowo yo Allah hokken tawede enen foof inchallahu taala Seydi Saar mi duwanimama yo Allah junnu gurdam yo Allah moƴƴin battane yo Allah hokke sago ma yo Allah newnu foof kala ko kulɗa yo Allah dande ko jiɗɗa e moƴƴere yo Allah yettin ko jiɗanɗa windere nde ko yo Allah sellin yettina mi salmini mi weltanimama mi salmini ɓesgu o kala mi salmini bandiraɓe kala musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Khalid Abdullahi Sy yo Allah hokku en hawrude e janggo inchallahu taala assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu يا بسلام ثم سلم على النبي أول يفنى وويل يا بسلام ثم سلم على النبي
nabi on woni defana wowille Allah tegi tago o burni daha taga ka honoma musidɓe tedduɓe yewtere moon buuɗal yurmeende tarihaji annabaaɓe ene rokka moon docteur djiby sow ko wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur djiby sow tawite to kiidira sa ari ha to jeere mawde nde kiidira walla juma mawɗo ɗo woɗɗani mairie ndi ma tawɗon tableau mawɗo ne winda docteur djiby sow grande guérisseur international docteur kiidira ganda yettima docteur djiby sow baɗɗo wittoji mum to leydi Mali ha fenma to leydi Sénégal e nokkuji goɗɗi kala docteur djiby sow ene safa fibron wonata koye nder reedu wayno ɓiɗɗo ni o walluma ha jibina ɗum e dow jaam tawa alda e caɗele hay seeɗa docteur djiby sow ene safa kiis nem hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala docteur djiby sow ene safra hande ñaw tampinɗo yimɓeɓe ko waɗi prostada docteur djiby sow ene safra diabète tension nonne kadi ɗojjo duumigo koyɗe musoje keeceji musoje koye musoje donkuɗo ɓesnude caɗele gorago cimmiɗo huuɗo bonko ko hanate ƴiƴam mum kala docteur djiby sow ene safra mo seyɗani memi o docteur djiby sow noddeteɗo ko docteur djiby sow kumpitiɗo no feewi sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla mbaɗa tonggode makko leydi Mali ne waɗi WhatsApp 00 223 70 85 72 47 dandama yusufu e waydo nano yunus nde modino gallodo wille dandama yusufu e waydo nano yunus nde modano eskey ceerno haali Abdullahi Sy guitam donki siltude ɗi gonɗi baamoji yaltay loñigui tam reɓa ha yetto kooɓe jippoye gaɓule ya ha bore daaɗe kala an ka beltinowo ka jeertinowo ka beltinowo nden inde annabi sallah sallam a joguima ɗum aɗa laaɓi ɓernde aɗa yooɗi gandal aɗa laaɓi sawtowol aɗa moƴƴi nehdi aɗa nuurɗi gandal aɗa yaade jamanu aɗa faami aduna aɗa jogui pinal aɗa yaɓɓa jaɓɓal jontaɗo saabu jaɓɓal ngal jaɓɓata ngal ko jaɓɓal jontaɗo andinde yimɓe ko poti andude ko ɗum woni hande ko gonɗa e wadde ko ɗum noon ceerno Khalid kalɗa ko foof mi weltima yo Allah yoɓe moƴƴere ko duwiɗa ko pop mi wi amina yo Allah rende en so Allah jaaɓi ndeɗo wolde ko wolde men golɗo laawol ko laawol men ma en jokke maggol haɗa Allah hanni kala inchallah ndeɗo wolde ko wolde men golɗo laawol ko laawol men ma en jaadu jaadene ɗoftoɓe men eɗen pera laawol ngol ha yettoɗo Allah yettini kala ceerno Khalid inchallah kadi ko kalɗa komi wi alhamdulillah en jettiri ɗum Allah subhanahu wa taala seydi Sy a jarama mi ala konngol mi wawa haal ma yimɓe kaali inchallah dande welde nde ko musidɗo moon ceerno Ousmane Ly gorko mo dumga koɗo men ko ceerno Khalid Abdullahi Sy gorko mo soringo to kaɗirde to ko musidɗo moon Seydou Abouba gorko mo lug sayba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon Seydou moon Sar Abdullahi Saar gorko moon ndulmaji ha to dumga ha to mbahna ha to tiggere wudduru kala koye gendijima ko jeeya kono ha to ɓokki sabbundu tokomaji ha fayenma garli e nokkuji fulɓe kala ketkimalaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe
yettoɗen godani bakanɗo kala kala julen mo sabum woodi winde yettoɗen godani ko tagɗo kala kala julen mo sabum woodi winde holfo mo jiɗata Allah yidama ganyamo ganyeda holfo mo jiɗata Allah yidama ganyamo ganyeda wasalam holfo mo jiɗata Allah yidama ganyamo ganyeda